assalamu aleykum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe wiyoɓe mbimi e wiman wonɓe e nder leydi sénégal e caggal leydi sénégal ɓiɓɓe fulɓe kala ko dilli e ko dillini ɗum holko dillini en ko oɗon gorko pullo mo ganduɗa gorko mo wala barak to yontaɓe ndendi dawi Seydou Bamba groupe Futur Média, Seydou Bamba TFM, Seydou Bamba RFM e Seydou Bamba ganduɗa ko ɓiɗɗo leñol ngol ɓiɗɗo pullo daraniɗo pulago ɓiɗɗo pullo daraniɗo fina tawa mum ɓiɗɗo pullo mo ganduɗa ko guendiyanke leñol ko kanko de noddi men e keewal e peewal ko alda e teelal ko ñande le 10 novembre so hawre welede gueno ɗo e Yengelen taw ko ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal Seydou Ba noon omo yaade e Abou Djouba de kecci yeneyeɓe taw yeɓoɓe cappilani joom kolle e kuljinali oɗon gandi so tawi Allah wurni Seydou Ba rokkimo wawde yuɓɓinde ɗiɗon jammaji anniversaire makko mo ganduɗa hitande kala Seydou Ba no waɗana ɗum ɓiɓɓe fulɓe hitande kala Seydou Ba ene suɓo ɗum e ñalawmaji ɗi ganduɗa hay honde mbo teddiniri ɗum so wona leñol ngol ɗum noon o inniri ɗum kadi e inde pulago inniri ɗum e inde rewɓe fulɓe e worɓe fulɓe ɓe kecce ngalaɓe kono noon taniraɓe kedde jamde ɓe gona taniraɓe kedde jaleɓe min mbimon lo bisimilla moɗon le 10 novembre so hawre welede gueno ɗo e Yengelen bandiraɓe gaari ko Abou Djouba de waɗata animé hirde nde woni kecce yeneyeɓe taw yeɓoɓe cappilani joom kolli e kuljinali kono noon nalanke men invité d'honneur ko holon El Hadj Baba Beydi Mal gorko mo Podor Law Demba wuuro Diak Bouboye Wullunde takka Diopel Law Demba diddande leñol ko heddi en ko nalankoɓe leñol ngol noddama yontaɓe leñol ngol noddama